mursido mon mboocel mboojwar ko ma ñam goli saare Hamjadu Baba ngamarande ne yoga e jimedi biddulen dam gurdam hanki e hande e gondi hakkunde debbo e gorko dam gurdam goto fof e dam mum moni kala e goƴaji mum goto fof en dam mum Allah e hoddiroji mum wondo gala leli hewdi mum ne sikkani gasata jawkal aduna ne jalli bomba ha wayeta hay dewal genom yebi ngam hewrede jawkal ngalo sikkata gastata o yejjiti hay laamu ni gasta so wana ngu gena ngam ko nguntan woni ngu gasdata majjata kadi furata mayata jawkal li funto gala mo juulata sakkota ko kadi yumita ko be miskinebe be heege hadi jonde karani halani da nati sakko koyde fof koydam gurdam dam gurdam wondo miskine leli ha weti yitere mubbani ngam hewdi mijoji woni tumaji ni nyamale kewa haydo ngolo dañata sam wakkirede peeji e hewdi mijoji eskinde ke dokki ko peccade soko non woni en hebbe sabu ben hadabe ben hebbe juunitaaki kadi jeccitaaki ben dawabe dina sukaaji woni hewbi ni ko julbe wambube hay kursaji kono tan ma biya ko hemmirbe gede ndu adunaru hewni jarabuuje eddaaki dam gurnam wondo debbo bita e suudu mum hada hay belama tewgal mum wondo neddo ngakkira besmu belama usti e gurdam mum wondo debbo bittida e cukolon mum tawi koy nder galle jom galle mum wondo jom galle boniri jom suudu mum tawi wawno welnande dum gurdam mum wondo debbo mejja e suudu fiya rutto wiyeyo mun jodo bele diwna besmu mum mette kewi o aduna wonni di ba woytede ne dejja wonde sirado bone e sum sipire duko ngo gasata wonde jom galle wada nofru woturu hay nanande jinnaado mum nanata wonde jom galle hedi jinnaado mum rutti lepti jom suudu mum kono won jaltido aduna sabu mette hewde reedu fof koydam gurdam wondo munjo ha maayi woni wondo jakoronodo nuskina wondo jawkal miskine wurda wondo bondo towna moƴƴo jamfa listina wondo colgoddo taji goddol sukuñi aybina wondo diini yanke famdina politicien mawnina wondo élève forma almudo dooniɗe deftere geno famdina fof koydam gurdam wondo ɓurano woppa école tan rewa wondo ɗan yanki neldi yawana wondo mo yahani teeru yawa wondo joom hakkille jagga hanɗina wondo kangaɗo sellina wondo baba rona ɓiɗɗo jamfa wondo guurɗo yabba dadi mum gasa wara wondo mayde ubbita badanal afrina wondo gujjo suura penowo teddina ñamowo riba mawnina goñiyanke yedda fof koydam gurdam wondo politicien juura ceernajo hay ziyare yawana hada bonnitana fof koydam gurdam wondo kalisaji ñaama tawi mayde ne rewe ñamali mum gastata wondo bandiraɗo aña sikkita wondo bandiraɗo fewjeni bandum bonande dam gurdam e dam gurdam belama mettere muñal sunu suture safaru gurdam e mayde dañale basal ñawe cellal fof koydam gurdam